warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. En calmini en juurima dendagal tawaɓe duɗal men teddugal duɗal Buuri Sina duɗal ceerno men ceerno Mahmoudou Jalaluddin. En calmini tawaɓe ɗo ɓe fof bilal worɓe ha e rewɓe fof en calmini en juurima. Fodde kadi ko garɗen ɗo ko ɓoyani no feewi kono kam en beltima hen no feewi machallah no jiiruɗe ni. Eyyi no mbiruni tan gandal ko hunde wande fayida no feewi. En gandu gandal ko ɗum serdi neɗɗo e ko wona neɗɗo. Sabi gandal sa wawi no wayno jungo ma won o wayno ɗemgal wayni. Sabi kala ko taga no jogui ɗemgal mum no jogui no haaldirta e bandum en ha mbawa famodirde. So tawi a janggani noon ha hande no wayno a ummaki e systéme jawdi ko noon tan mbaɗɗa. Kala no jawdi wayi ko noon mbaɗɗa. Serdatma hen tan ko janggude. Ɓe mbi noon neɗɗo jiɗɗo andude aduna la budda janga ma janga ne ganda aduna. Jiɗɗo kadi andude ko fate l'aakhara ko ma janga ne ganda ko fate l'aakhara holno gollirte holko rentete. Jiɗɗo andude kanje ɗiɗi fof kadi ko gandal. Mbi kadi annabi Suleyman alayhi salam o sumnanoma geɗe tati yo ƴettu hen gotel woko ɗiɗi keddiɗe. O sumna gandal e laamu e ngalu joƴina yeeso makko ɗo. O laabi gandal ngal o yehi o daro yito laamu tawi ene gonga ne foori ne wonko jogui kono ƴeewi tawi so yaadani e gandal wawa yaade o abbiti gandal wiyani ka musidɗo mo wawa sertude. Ko noonne kadi ngalu ngune kadi ngalu ne yonta ne waɗi fayida ne sohla ngalu ne ƴeewi ƴewti ndi tawi so yaadani e gandal yahata abbi gandal. Ay nde o subino kanko annabi Suleyman gandal laamu tawtigo ngalu tawtigo. Ndekente noon mbatten hakkillaji men no feewi ko gandal tan woni hunde fof. Gandal tan woni kadi ɓe mbi famɗa suura heewa lammina. Ɗum noon goto fof yo wattu hakkille. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saka noon kadi ngal ɗo dental saka noon kadi ngoɗo wuuro jangde ko hunde moƴƴere no feewi. Janguɗo tan ɓuri teddude emo janggani. Janguɗo ɓuri teddude emo janggani ko noon Allah waɗi. E ɗum noon mbatten hakkillaji men no feewi enen sukaɓe ɓe jaɓen jangude. Sabi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne haali o wi goto fof yo wattu hakkille heblono geɗe joyi e hade geɗe joyi garda. Yo heblono geɗe joyi e nder geɗe joyi. Nde o wuuri nde yo toppito o profita gurdam ɗam e caggal gurdam ɗam. Nde wuuri nde ɗo o gollata ko moƴƴi o rento ko boni o wuura hen o wuura e jaam o wuura e kisal e sutura. So maayi kadi ɗum nafoyamo to mayde to. Nden gurdam ɗam so gollani hen ko foti gollude ko ha mayde ari fatima. Ko noonne kadi nde woni cukalel nde misal ne wawi noon no kaaliram min wasa wadde tartibo wasa rewdirde kono kanji fof kam mbaɗi garso Allah haaji. Nde gonɗa cukalel nde tawaɗa aɗa lakkiti ala ko fawe dow ma. Sabi ñamduma e yarduma e koltuma fof ka joganaɗo. Ɗum noon profite gila sohla arani jangga daña hen gandal mangal. Sabi so yi ha ɓooyi seeɗa ka tottitteɗo hoorema an joktoto hoorema dokkeɗa debbo jogoɗa cukalel ngara kadi jogoɗa. Ayi sa janggano haadema dañde sohla ari a hayti janngude. Ko noon no cagatagal ma ne gonɗa sagate nde profite woda ko mbaɗɗa hen ko adi ne naywata. So tawi a naywi a heɓano wadde cagatagal ko poɗɗa wadde ha cagatagal ɓoccitimama hanti a wona baɗowo ɗum. Eyyi ɗum ɗo e ngaluma sa ngani gonɗa gala nde profite mbaɗana hoorema mbaɗana rende ma ko adi nde ngalu ngu yahata. Sabi sa waɗani ko poɗɗa wadde sanga nde dañƴa nde ha ɗum ɓoccitimama sa wasoyi hanti a wona baɗowo. E ɗum noon timmoɗen no moƴƴi e jangde nde jinnaɓe ɗone kadi no mbasiye. E ɗum ɗo kam tottire sidde a jiiri guite men. Ɗemgal arabiya ko ɗemgal l'islam. Julɗo fof no foti wawde arabiya. Wona arabe je ɗemgal ɗum ko julɓe ko ɗemgal l'islam. Sabi soɗon juula ko jangga tan ko arabiya. Soɗon wirde men toggunu ndu fof ko arabiya waɗa. Ndeke ɗemgal arabiya wona ɗemgal arabe ɓe jeyde ko julɓe jeyi ko ɗemgal ko lisgol julɓe jeyi ko fof hen. Fodde ko keɗɗin ɗo ko ɗum ko hunde wande fayida ne foti ñiklude yimɓeɓe e tinnade hen no moƴƴi ha mbawa. Eyyi micro o yeehi sen. Eyyi ɗum noon enen kirjina hen micro o yeehi kura oski han kura ko jaɓɓete.
e joni noon enen mbasiyoɓe tan kamɓe jinnaɓe kala yoɓe jarlito ɓe ƴetta sukaɓe maɓɓe fof ɓe mbaɗa ɗum e jangde ɓe mbaɗa ɗum e jangde ɓen janga sabi hande e ngeɗo nangue responsable kamɓe goni responsable sukaɓe ɓe nela sa sallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kala goto e mon fof ko gaynako konko woni mas'uliya ko namditeɗo ko aynnako cukalon ma ndewon e goron oto heddan hen hay gotel majjere ceerno radiallahu taala anhu o wi sukaɓe ma fof waɗɗum en alluji kamɓe fof yoɓe janggu oto wi aɗa jogui ɓiɓɓe 10 jeenayoɓe mbaɗa ɗum en gandal goto mbaɗa ɗum gaynako ça fait a heddani majjere heddantaki hay batte fof waɗɓe alluji hay gaynako ne wawi windanede ɗum yaade hen ladde janggoye eyyi ɗum noon kamɓe jinnaɓe yoɓe jarlito ɓe mbaɗa sukaɓe ɓe e alluji guila hen debbo ha e gorko fof koko nafata saabi ko nden yadata e neydi so neɗɗo nehima tan nafata hoore mum nafa rendo muɗum e ɗum noon jiyaɗo goto e mawɓe meɗen julɓe he hayso en kalani inde makko woni mo jiɗɗa ɓurma tawaɗa weltima eko ɓurma ko heddi ko fof ala mo jiɗɗa ɓurma ha sona ɓiima ƴetti ɓiyiko o addani ceernajo mbowo hooli mbowo wera ɗum addi ɓiyam ko ƴinƴe makko garmi ko ya jangingo alqur'ana haɗa wawa jangina nehamo janginamo golle so tawi tawama tati ɗi fof keɓata ko ɗiɗi tan mbawade heɓade jangingo nehamo oto wawa golle ɗum hayso wawa golle so wawi jangde o joguima neydi ma o suuro gurdam makko e mayde makko fof ko janggonan tan so tawi tawama hay ɗin ɗiɗi kadi ko gotal tan wawi heɓade hayso janggani yo nehe tan neydi moƴƴiri so jomum joguima neydi moƴƴiri so Allah haaji ma wuuro gurdam moƴƴam so mayi ko jam tan e ɗum noon gandal ko hunde wonde fayida neydi kadi ne moƴƴi no fewi ay fodde kamɓe musidɓe men sappo pompier en ɓe won toɓɓere nde ɓe kaari ɗo joni to banggue aɓe nodde yoɓe ngar wonko kewi taw ko sukaɓe ɓe noddataɓe ene pijilaɓe ne ɗum kadi mbatten haqqille jogoɗen neydi ɓuuri hunde foof ɗum noon enen mbasi hen neydi noon heɓatoɓe jangde sukaɓe kadi jaɓa halfede ɓe jaɓa tamede ɓe jaɓa ñidde e jangde mabɓe he ko nden Allah waɗata ɓe woni ɗum noon yo Allah nawru duɗal ngal yeeso nawra duɗe ɗe fof kadi yeeso ɓe jaahi nabiyi wa asabi tinnoɗen janggen yo Allah wallu wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh